mawdo mo ne aka girin ko suka yeliya ta mauno yi a anda o kala mawdo o o ne an o ka lar ko ha on buri metude on bi buri metude janal jornga atu pi hanyola atu ri hanyola mawdo anawi ha anawi te ane an o ka problema de problema dum yofu problema a wadi mo han wi'e a wadi mawdo a wadani mo han mawdo e yala bimmi huldi hore am nyade jango so nyango tarama ina bisse la tagado ko sudi no ina kolla nyango tarama ina bisse ila hedo ma abnyade mawɗo goto mawɗo goto ne annoɗo sukaɓe mum mawɗo o noon hakkil o timmo mawɗo o ne'i mbimi janggoye ɓe ta sukaɓe coren heleɓe mawɓe coren heleɓe mawɓe ne e en min koye mi tawaka e mone aka par ce que mone aka hersata hulata haalde hulata hersinde mawɗo hulata hersinde gore mum hulata hersinde debbo hulata aybinde ɓurɗo ɗum par ce que almudo goto on kala mi haali ɗum ɗo han bammum ina anda ko waliu allah bayda mbo hawri he mawɗo goto mboy on janggani mombo wino janggani o on ko sowna ko wonno walla mbiyen sama jawmi wonno kono noon ko julajo ƴoƴƴo on ari ina manta ɗo sera makko ceerno goɗɗo boy an ko o mantarani an ko a janggani on yimbo ƴa a ɓuram andude mboy ɓe a annuna a haaltano ga mboy ba tuma dufimi tuba amba on yangi mboy hono biyitemi on yomi anda mboy horo balmi han on yomi anda mboy hoko gaddor mbiɗo ɗo kommi ɗo on yomi anda mboy ambo a human binne poɗɗo wi biyami mi anda min le ɗifi mine andi mbiyitemi ko kaali balmi ko saare nangam gaddormi ko ɗum ɗo no mbi mine andi biyami anda ambo a human binne poɗɗo ni gandal ko fuɗɗi ɗo cawli ha nder gaskama sinare anangata yale baba onne ya bojimi cheno adale me aduna di gondi di kalam sala gandal ko fu di de chawuri adere ka kama parli sinare anangata yale baba onne ya bojimi mawɗo mo fe anmi o mo noddi ɓiɗɗo makko o mbo wi on yaa janggoy mo noddi oɗo mbo yi ɗum yaa yiiloyo moye oɗo armini ama an no yimde ma nde wona daaroya yimɓe ɓe tan ko wattoye hakki jande ma nde wona karfe ɗe tan ko wattoye hakkil an noon mone ami omina ammani he hakkil eyyi janggoy ɗo arti jiiloyi ɗo arti momone yo in ɗon mo laranni hoɓe piiwu ko karfe tan gaddina walla ko yilde tan gaddina ho oɗo ko ñamanno tan mo hawrintinde jooɗi ko mbo ɓaŋi jamguel laaɓayel laaɓayel mo waɗi guel ɗanguel ɗon jalbata mo noddi janggoynoɗo o mbo wi ɗum hoko jalbata to on laari ha ɓooyi yimbo ba mboy ɗum yi yimbo ɗum ko denkinde e woni moy ɗum yaa jooɗoɗa mo noddi jiiloynoɗo o mbo wi ɗum yo hoko jalbata to o yimbo ba o yimbo mboy ɗum ko fottata woni mo noddi momo nayi o mboy ɗum